assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓe wayawo Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowol leydi wone mon foof salminama yettama kono kadi manama mantama on mbiyama alkamisa moƴƴo malaɗo hande ko alkamisa 14 lewru septembre hitande ko ujunnaje 2023 joni joni o paaden koye jaydeji leydi men jaydeji leydi men e oɗo subaka alkamisa hande ne wayno gaari koye toɓɓe certuɗi hay sinno tawi dawrugol ne ɓuuri hen artude no fewi puɗɗortoɗen ko jayde las quotidien nden jayde waɗi ko natal Amadou Ba candidat mo coalition Benno Bokk Yakar no jiruɗon ni ɓe kolliti wonde ko Amadou Ba de fuɗɗima batirde carte muɗum garwaniji manam gam natande golle ko yewti on ɗon pré campagne e sumgoji tijjari ɗi kona ɗum ɓen jeynenkoɓe garti e Abdoulaye Daouda Diallo mo ganduɗa nden jayde habrino hankkini wonde omo fonno wadde démission ɓe garti e famminde yimɓeɓe holko saabi ha hande Abdoulaye Daouda Diallo ne heddi wonde hoorejo conseil économique social et environnemental ɗin konngol jaaji e hello mabɓe tati e nden jayde las quotidien jayde guendire nde Le Soleil e oɗo subaka hande kañumni hokki konnguli ko Amadou Ba candidat coalition Benno Bokk Yakar e sumgoji 2024 o arti e toɓɓe tati ko adi foof o holliti wonde ko wadde incarné image mo ganduɗa ko président de la république mbo yimɓe kala kooli kono kadi kolli yimɓe kala toɓɓere wonde o wi ene wayno ko ambition mbo jogui woni pandal de ko yettinde on ɗon chantier mo ganduɗa kam woni plan Sénégal émergent naɗo e ɓerɗe Sénégal naaɓe kala e kuuɓal toɓɓere tataɓire nde ko naggodirde e nder APR alliance pour la république ɗo yi wonde aɓe gadodiri wiide wonde so tawi ko debbo mbiya miñam debbo walla mawnam debbo so tawi ko gorko aussi mbiya miñam gorko walla mawnam gorko woni frères et sœurs e wiide makko noon ngal ɗon noddodiral hakkude mabɓe ina wayno wona mere saabi noon kanko Amadou Ba o holliti wonde mawo daro darde dendagal dentino ɓerɗe wonɓe e nder on ɗon landa APR kono kadi e nder coalition Benno Bokk Yakar kala e kuuɓal jayde Sud Quotidien ewɗo subaka ari koye on candidature e présidentiel 2024 ɓe mbi tan de ko Abdoulaye Daouda Diallo e oɗo saaha hande ene jeeya e yimɓe udduɓe hakkille maw leydi Macky Sall enen nden jayde ina tawe hen yamirore walla ni erali ceerno Madani Tall wondude e toon to Madina Gounass jaynen ko ɓe mbi ko ɓen kala erima dental wonande ɓen ɗon coalition Benno Bokk Yakar kono kadi ɓe kolliti Harouna Dia mo ganduɗa ko gorko mo wiyande Bosiyaɓe kañumne oɗo saaha hande ene jeeya e ponoji secours battidiɗi gam arde fabade on ɗon coalition Benno Bokk Yakar jayde L'Observateur e oɗo subaka kañumni ari koye gouvernement o woni laamu ngu ɓe kolliti ko maw leydi Macky Sall e oɗo saaha heeɓima gam wadde remaniement ministériel waydude laamu ngu o habri ɗuɓe noon ko hanki e nder batu jagorɗe o wi wonde yo jagorɗe keblo ɗo e mayirɗe yontere nde mawo waylu laamu ngu walla ni ma wod posoji ɗi ganduɗa ɗi mbayli portefeuille ji walla ni jomumen ha joni mbaylima nokkuji fandare nde noon ko tambade laamu ngu ha ñalɗi ɗiɗi lewru avril hitande fande ñalawma mbo manda makko ɗiɗaɓo o gasata ɗo e nder leydi ndi jayde direct news ardi koye namdal yewɗo subaka o wi tan de ha joni ko ɗo e nder leydi Sénégal beele wona république des inspecteurs des impôts jogori tigui ardade leydi ndi ɓe mbaɗi noon ko namde ɓeɗo joyoɓe ganduɗa hande o nana lanci on ɗon course walla mbiyen nana goni e on ɗon course tindade sumgoji 2024 ɓe mbi ko Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo Ousmane Sonko Mamboy Diawo wondude Birima Mangara ɓeɗo kala hande ko manam ko inspecteur uji ɗo domaine tawi ko rewɓe toon e fannuji ɗi kala joni noon ɓen noon kala hande naate e dawrugol beele wona ɓe jogori ɗowoyde leydi ndi janggo e ko fayi arde jayde enquête ari koye présidentiel 2024 e parti démocratique sénégalais janggo mo ganduɗa kam woni candidat on ɗon parti woni Karim Wade mo mbiri ko candidat fantôme oɗo saaha hande noon kanko Karim Wade hande de ɓe mbi ko fawani koyngal makko ɗo e nder leydi Sénégal te terrain politique o nana ɓeydi hayaji yumɓe heeɓe nana kippi on ɗon terrain ina ndema ɗen ɗon guese dawrugol kono kanko ha hande omo toon to Qatar suwata yiyede holi janggo makko beele o jogorani soñje goɗɗum ɗum ganduɗa ɗum yonani haydara ko yewti on ɗon parti ɓe garti kadi jeegu carte ɗe ɗoɓe kolliti wonde ko ɗum caɗele mawɗe fitnaji jibini e nder kanɗo lande wiyete ka PDS jayde Le Regard quotidien ari koye ceerno Alassane Sall gadduɗo peeje pellitti kabruɗo candidature muɗum eko fayarde kono kadi lelni peeje ɓe kolliti wonde o artini e saaha nde o yalti laamu ngu walla nde o yalti Sénégal e 2007 o fayi toon to Comore ɗum ɗon ko saaha nde o wi wonde ne
o darima ngam wasa yadude e momtugol nden ɗon golore witende ASECNA ko ɗon laamu ngu laamu Abdoulaye Wade o ɗon tuma ittimo e leydi ndi o dogo mo yi toon to Comore caggal muɗum nde régime o changé o arti caggal muɗum kadi en 2017 o sali signinde yogoye contrat mo ganduɗa wonani gartam ɓesguli ɗi to banggue hydrocarbure ko nden laamu ngu o yalti ɗum ha laaɓe ceer tawi ko laamu leydi Macky Sall caggal muɗum noon e wiide makko guila nden fewde ɗo kanko won tan koye dogde e ko moƴƴata ko e ɓesguli leydi Sénégal ɗum saabi noon ɗum saabi o eri dennagal Sénégal naaɓe yo dokkuma daade mumen e ñande kikiɗe walla ñalawma 22 février 2024 jayinde wa Grand Place nden ɗon ne ari koye ballal ummorade e toon to Touba fewde ɓesgule leydi Maroc loriɓe e on ɗon séisme baɗɗo toon to woɗɗani Marrakech jaynenkoɓe mbi ko Serigne Mountakha Mbacké waɗi junggo e jiifa yaltini ko tolni e temedere million e kalis CFA o hokki ɗum ɓe ganduɗa kañumen goni loriɓe on ɗon séisme jaynenkoɓe kolliti wonde tan ko on ɗon kalis ni a yettima omo ganduɗa kam woni ambassadeur joniɗo ɗo leydi Maroc ɗo e nder leydi men Sénégal on ɗon ni kadi holliti weltare muɗum saabu sehilagal hakkude Dakar e Rabat woni hakkude ɓesgu Sénégal e ɓen ɗon ɓesguli royaume charifien jayinde le quotidien ɓen ɗon ne garti ko yewti ko e toon to Golfe Sud ne wayno toon ko immeuble goto yani toon walla mbiyen ko dal yani toon e ɓesguli ha saabi neɗɗo goto wasi hen fitanu muɗum ɓen jaynenkoɓe mbi tan ko on ɗon série ina jokki manam tan ɗen ɗon gueɗe kamniɗi ina jokki e nder leydi ndi eɓe jañi hen e hello ɗiɗi e nder nden jayde quotidien le quotidien jayde stade quotidien watti prolongation to banggue on ɗon débriefing Sénégal Algérie 0-1 ɓe kolliti wonde tan ko on ɗon bon walla ko moƴƴi e bonɗi on ɗon match wonan jogo jour uji ko wayno mo ganduɗa ko Sabali wondude ñahkate Iliman Ndiaye Lamine Camara ɓen ɗon kam holtama wonne mbaɗi matcheji mantiniɗi e mintaji ɗi juuɗi goɗɗum kay ko teska ina yaari caggal ko forme ɓe ganduɗa kañumen goni wonɓe toon to Arabie Saoudite jour uji meɗen paaɗi toon kono kadi ɓe garti e dargol kewgol ngol Nicolas Jackson goɗɗum ko tawete hen ene wayno tan ko Espagne ɗo waɗi envoyé walla ɗo leddi signal fort windere nde kala e kuuɓal jaynankoɓe mbi ko 7-2 hakkude mabɓe e Géorgie jeegom en digga hakkude mabɓe e Chypre ɓe mbi tan de ko on ɗon génération sukaɓe hesɓe toon to Espagne neldi windere nde kala to banggue football on ɗon signal fort musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno ko romiɗo ko jandeji meɗen dawri oɗo subaka joni joni o paaɗen koye toɓɓere wattanini nden woni fait divers rogere men wattidinde oɗo ñalawma hannde gareten koye jayde le quotidien nden jayde en gandi arti e jangu dal walla huɓere walla immeuble no woni hen mbirat toon to Golfe Sud leegal tawategal ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ɗum ɗon noon ko hunde ganduɗa nde ene jokki on ɗon dal yani koye ɓesguli kono kadi ha goto wasi hen fittanu muɗum eɗen gandi ko ɓoyani ɗum yinoma toon cité Cyprès kono kadi toon to Ouakam e nokkuji kewɗi e nder leydi Sénégal ɗo e Dakar e guure goɗɗe saaha fof ne teske wonde kuɓeje ɗi ina jana e dow ɓesguli ɗi ina jana e dow yimɓeɓe ɗum ɗon ne kadi foti yurnitede hankkadi ne laamu ngu ɓama hen peeje pellite saabu eɗen gandi maade won e nokkuji ina namdi gandal yimɓe ganduɗa ɓe hakkillaji mumen jaari to banggue ɗo kuɓeje daroto kono kadi hakkillaji mumen jaari to banggue maade ndin ɗon hakkillaji mumen jaari kadi aussi to banggue jamɗe poɗɗe jagguɗe e ciment aussi no timmal muɗum fotini kono noon ɗum ɗo eɗen gandi hormaka no fewi ɗo nder leydi ndi te eɗen gandi ko nokkuji gonɗe mahede kala e saaha kono jomumen pinat subaka tan ne wayno mbaɗa ko beela walla ni darna kuɓeji mumen tawi mbaynaki Samba mbaynaki Demba et puis huɓere daro mbaɗa hen loyer tawi fandare nde ala ko woni ɗon tan so wona yidde hebde coopérité goƴaka beele sécurité yimɓeɓe beele ndenago yimɓeɓe ne timmi e nder kuɓeje ɗe ɗum noon foof hande en gandi en jibini caɗele kala e saaha e nder leyɗele ɗe ha tengti ɗo e nder wuuro lamorgo ngo Dakar fannu goɗɗo aussi ko ɓen joomen galleji en ɓe ganduɗa tawi ene jiiɗi immeuble R+4 jomum waɗa immeuble mo ganduɗa ko R+6 walla ko nandi hen tawi hokkiri ko kalis mo ganduɗa o komo timmani e on tuma wiye maçon mahanam tan waɗ modifié walla waɗ no mbawrɗa foof ko ɗum ɗo joguimi on ɗon tuma jibini caɗele tawi jamde ndi timmani ciment o timmani dalo timmani jibine caɗele janggo e jaam il faut mahoɓe mbatta hakkillaji ganda wona goɗɗum mahante ala ko ɓesgol ɗi mahante hay sono tawi jomum fandiri hen ko hebde kalis kono kam yo waɗ yimɓeɓe e condition ngaji moƴƴi gona e sécurité goɗɗum ɗum aussi ko ɓen maçon ɓe ganduɓe mbay comme no dendiraɓe ɓe ni ko wayno ganduli en jomum wonat ko wiyete ko ha joni wonat dawowo tan ne yooɓe to banggue on ɗon fannu woni mine barno
mbiri tan so tawi jomum woni ɗum balɗiɗe baltere janggo tan fina subaha ma nguunu galle mumen tan wiya wawi maade et puis janggo e jaam waɗa engagé e kuuɓeje goɗɗe te neɗɗo jogo hoolare hokkuɗum huɓere muɗum walla mahani kaari hanki huɓere makko feewi walla heccanki ko koddiɗamen mbiɗa andimo vraiment golle makko ne mbaɗi fayde walla ne yurmini en ga ko maçon ko goto e galle makko te kanko jogui hitande galle mabɓe dokkemo huɓere men nde beele o wawa mahande ɗum foof aussi ko hunde gandade vraiment ene foti yurnitede saabu ko foti huɓere namdi ko garantie namdi ko sécurité so tawi neɗɗo ne hokke yo rakke bawɗo o wasa ƴeewede jurum walla tampere on ɗon neɗɗo so tawi walla neɗɗo o wallumo hakke jurum mo joguiɗa e makko kono wona wiide no dokkemo ko ponɗen hokkude goɗɗo ko beele kanko o daña woɗɗo heedimo tawi janggo e jaam ne wawi jibinde caɗele ɗum foof aussi ko hunde fonde yurnitede saabu yonti yurnite sona ɗum nden ko yimɓeɓe oɗo saaha hande woni en jeu koɗi konngudi guddiri tan robino men jaydeje oɗo subaka hande en jetti Djiby Dieng toon to caméra montage Ali Fall adamene moɗon ko janggo aljuma so Allahu lamɗo jaaɓi yo en gone jaam.